jiiɗi men e konngol ma yettude hono son excellence mawɗo leydi Gambia hono son excellence Adama Barrow ko hakke o darani pulagu hakke kadi o darani gotagu e pamodiral nondiral ɓiɓɓe fulɓe hakkude men noon Allah jarama o jarama kadi en jetti kadi yentude kadi jettorma yettude hono ceerno Amadou Julde Sow mo tabital pulagu Sierra Leone e darde makko tinde o waɗani pulagu noon joni paaɗen koye hono musidɗo Keba Deme ñaar hollita en tumnol gal golle balɗe no sifori bisimilla ma Keba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wimon jambal don oɗo hollira weltare sabu ala ko ɓuri wel noddude noote. Gambia noddi, Gambia notama. Min beltima ha ɗo weltare foti oɗo mon mbiya on jarama no bete no wona seeɗa o tagi ɗum fof ko ligganago pulagu ko on addi men ɗo. Yimɓe mbaɗama invite yoɓe ngare o meeting woodi ko panditiɗen mbiɗen ngaren kawren jewten ndaren ko piptuɗen pour mbawen ɓamtu pulagu ko on addi men ɗo hande. On noon mboɗo mon wiya on jarama sabu ko ngomi ko wi tan neɗɗo si a woni he jaam moma ala he jaam ha hande jaam na manki. Nden noon ganden enen hande heɗen ɗo alhamdulillah heɗen he less air condition ko waɗi ɗum fof noon ko jaam. Si jaam alano ɗo en miijota ko fedde wayde ni. O noon enen fof fulɓe kala ɗo pullo wawi won he aduna kala ɗo wawi won he aduna ko ɗum foti won hitte men. No nguurirɗen ni yo tawta kamɓe kadi ko haa ɗo walla ko ɓuri ɗon. On ɗum renti ko jiɗɗen yo en okkodir peejeje kala ɗo neɗɗo men woni mo wondi e caɗele ko hono mbaɗeten haa mbawen wallu joom ɗen caɗele immo dow joom wa'a no mbayɗen ni walla ɗo ɓuri ɗon. Oɗo te boɗo ɓuri ɗammino hande ko gonɓe ɓeeɗo ko joom gande tan gandal to bindol e gandal e yiilago e gandal ko gandanɗama ko a rew hen woni expérience kon keɓɗa on waɗi ko borom gandeje ɗan goni ɗo. Oɗa andi joni si en peccodiri ɗen gandeje walla ɗen peejeje heɗen mbawi wallu musidɓe men kala ɗo joom wawi won he aduna he ta homo saɗa heɗen ɗum mbawi ɗo. Ya Allah waɗat men ɗum e o meeting mo mbaɗeten ɗo ɗum immoɗo ɗum wona fuɗɗode ɗo ta noon ko enen gonoyta sababu pour yo ɓen cattiraɓe yoɓe mbeɓre on boɗo ɗum duwi ya Allah waɗat men ɗum ya rabbi ya Allah. Cukko horejo woɗi ko o haali mi rewtat hen woni boɗon jetta His Excellency the President of the Republic of the Gambia Mr. Adama Barrow. Ko waɗi ko boɗon mo jetta ko neɗɗo mo gandantama ko jiɗɗo musidɗo ko neɗɗo mo gandantama ko jiɗɗo leydi mum. Minen ɗo en kaali e toɓɓe ɗe jiɗɗen ɗo waktu woni toɓɓere ɗimmere nde woni woodi ɗo gandantama nanodiran na manki toon seeɗa ɗum wona ko haawi noon minenne ɗum wonno ɗo pelle ɗiɗi gonno ɗo. Allahu subhanahu wa taala ñawdi ɗum kono sababu o ko he jungo o rewni ɗum jungo homo His Excellency Mr. Adama Barrow the President of the Republic of the Gambia. Min guuri ɗum ɗo duuɓi kono ko kanko dari o régli ɗum. Jahe congrès gonon gotum si on goni gotum ɓurton heew doole. Congrès one kadi min mbaɗani toon ha e mbuuɗu min ganda ɗo tan ɗo immori kono o waɗanoma ha o hawri on fof ko golle Mr. Adama Barrow His Excellency the President. Ɓe mbi noon neɗɗo ko a yiɗanat hoorema a yiɗanat goɗɗo ko jiɗanɗa ko hoorema. Komin guuri ko joni nder ndi leydi Gambia ko on min jiɗi kala leydi ndi gandantama ko ɗon fulɓe jooɗi yo ɗum heɓo toon. Sabu si on keewine on peccima ha hande doole ngala kono si on keewi on goni gotum oɗon mbawi jonnude président e leydi kono si on goni pecce nde kadi ɗum wawata wonde. On noon Allah momin resdi alhamdulillah mbiyen alhamdulillah leyɗele kewɗe heɗen toon keewi. On noon si en goni gotum
way neɗɗo a wawata heb ko jiɗɗa ko he leydi simo ma ala toon to okirte to fulɓe mbi gara e peccoyen moma ala toon ko yiɗanede tigui hebnatama to hunde si wona ɗum a heɓata ha e dara joni noon komin guuri ko he Gambia boɗon jiiɗi ɗum ñiiɓa he leyɗele Afrique ɗo gandantama fulɓe ɓe toon jooɗi on ɗum tawa ko nodduɗen ko o meeting nden noon dekete mo meeting ɓurtamo dañ mana te boɗo hooline gonɓe ɓeɗo kelifaji gonɓe ɗo ɓe gandantama ɓe jii no hecci hanki ɓe jii hanki ɓe jii hande ɓen si en coomodi he mabɓe ha si en pontiɗo en pontitade hunde ko nafoytamen bimbi janggo ko oɗo woni noddorde min beltorima nen bete hoolo eyi waɗi waɗi en tinine o heewani kono oɗo wona conférence noddirnoɗen ko meeting ko golle ko invité sorde ɓe gandantama ɓeɗo si ɓe gari si ɓe peccodiri miijoji mabɓe waɗat ko jaltinɗen ha yimɓe foof ñeha ɗum ko on waɗi womin nodda yimɓe foof yo gar tawe oɗo ko meeting golle ko mbawɓe ɓe golle ɗe kadi nodda yo gar jewta waɗa ko ɓe jaltiri inchallah pour janggo bimbi janggo ɗum nafoyamen oɗo dal boɗo ɗum weltori gandenne programme o ko oɗo woni ko addimo ko en mbiyina kadi si a wi a nani tabital pulagu hande woodi gonnoɗo toon hejji hanki ha tabital pulagu wawi daro hande nden noon dekete neɗɗo si o waɗi moƴƴe wota yejjinmo neɗɗo yo a manmo ɗo o wuuri ɗo neɗɗo yo a manmo si o waɗi hunde andi so o lelima a mani eyyi alhamdulillah kono ko ɓurno manamo ta homo wuuri tabital pulagu hande machallah ɗum dañi doole he aduna he nanama kala ɗo wona ko heɓe mbaɗi ɗum woodi mbannoɓe ɗum ha gonɓe hen hande mbawi hen wonde ɓeɗone heɗen anniyi pour siftorde ɓe teddinirde ɓe hollugo ɓe ɓe keptinama golle ma ɓe keptinama oɗe ɗum tawa heɓo programme woni hande ha janggo eyyi ɗe mbiya tan alhamdulillah heɗen calmina heɗen jetta honorable Sidi SK Ndiaye mo gandantama ko ɓiɗɗo pullo jiɗɗo pulago Allah wanma resdimo place mo gandantama ko he palatuji towɗi tawa he nder leydi Gambia mbawman mi wiya place tabɓo ɓurɗo tow he leydi kanko woni hande deputy speaker of the National Assembly of the Republic of the Gambia on woni o Sidi Ndiaye hen mo jettano ɓete kala programme mo min dari ko kanko woni mo gandantama o daroto hen tigui woodi poɗɗo arden kadi o suwa yettade kono on ɗon nimi janama woni honorable Sékou Mballo mo gandantama ko kanko kadi ko he jammiroɓe président cuɓaɓe ko mbiyata ko special advisor on politics honorable Sékou Mballo homo e lawol on ɗon ko dariɗo he kulle tabital pulagu nder Gambia heɗen mo calmina no bete no wona seeɗa so joni leyɗele ɗe gandantama ɗe noddama ɗe keewi kono ha hande en ɓurtat tan yettu ɓurten hollir wonɓe nan ɓe nodɗa ɓe nooti wona nodɗaɓe fof mbawi noto alhamdulillah saabu neɗɗo ɗam jogo andiya kono ko Allah woni ñaawowo ɓe Allah ñawani ɓe arde nder hen heɗen ɗo jogui Sénégal alhamdulillah Sénégal ne min dilli foof ɓe dilla si ɓe dilli min dilla Sierra Leone alhamdulillah min mbaɗi ɗo fina tawa ɓe gari ɓe beltima ɓe mbaɗi min invité yo min jaa Sierra Leone alhamdulillah min jeehi toon min jiino toon woniri toon ne ndebbo ɗo ɓuuri ɗammino si woni ko waɗi ko ɗo waɗi toon heɗen toon ne mbawi heɓ hoorejo mo gandantama ko gardiɗo leydi Sierra Leone foof na wawi wonde na wawi wonde hande am continde ɗum ɗo woodi ko ɗum siftiniri kam enen fulɓe heɗen keewi kono mbawmen kisa mi wiya en keewa ko waɗi ɗum pullo wona ko aadori ɗaɓɓugo kayitaji no bete o ko ɗum probléme kono si a kondi hoore he hoore heɗen keewi te neɗɗo noon a daña konngol he leydi si a daña kayit si a dañi nationalité ne kadi si a daña ko ɓe mbiyata ko perorta carte mbiya ko oɗo jinmi oɗo waɗantamo ha ala kongo he leydi on noon waɗi ɓiɓɓe men ɓe yo en eto yo ɓe ɗaɓɓu kayiteji si ɓe ɗaɓɓi kayitaji no haniri ni kala ko ɗaɓɓuɗe ɗe leyɗele men en gonat ɗum si en goni ɗum wonat ɓuure he men